assalamu alaikum musidɓe am mi salmini on eɗon e jaam salmini on ko foti moƴƴa wana seeɗa hande noon meɗen gaddani on invité surprise hande ko debbo mo fof andi mo fof hiɗimi addi ɗo Tuuti Bachel moye joni Tuuti mi accuma salmina jama o par ce que hande moon komin weltiɓe heɓudema e plateau amen. Voilà, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mi salmini on Jama TV, mi salmini Fuladu Pakko Balanta Kunda, mi salmini ha e ɓiɓɓe fulɓe fof kala ɗo goniri he aduna he. Mi wi on assalamu alaikum ko min musidɗo mon ɓiɗɗo mon jalijo mon ɓuura andrede Tuuti Bachel la lion di Fuladu. Min de ko mi woni sista Aisha hande ko mi woni ɗo Hadija amonay ara e lawol ngol ɓoyata o ara o remplacer kam joni sista min ari hidde andugal hande ko adduma ɗo e Dakar ɓay min wowama hiide ɗo min andi ko événement jano adduma ɗo min falaya yewtu men seeɗa ko adduma ko. Eyi hande minen ɗo he Dakar ko addi men ɗo minen ɗo jogi hande concert mo gandiranta ko grand théâtre men battambo ɗum woni Jinku Fuladu noddi fulɓe fof nodda ala pullo oɗo kala kaccoɗo pular mo gandiranta hayso wona pullo sa e nodda hande au 18 to grand théâtre ko on concert hande men gari fansiji ɗi fof hande men kawre e grand théâtre à partir de 22h. Awa on nani ko enen nani di à partir de 22h wata goto e mon reto ta goto tultu miɗo yeeso makko joni e fo en tawtidiro yey ton joni min faala andude par ce que min gom mi hande mi faala ya yimananta o noon si fuɗɗode émission o yimananta o mi nana hoɗum palɗa mi yimanama no hande ko hanje journée on ko wiiɗa wo ko ɗum min heɗoto mi jarima nenem mi weltima babam mi jarima nenam mi weltima e siide mi wawno han mi wonta puccugorum mi waɗa on ɓawo am mi dogaɗo he makka e madina kajon nene am kajon baba am babam sopadirama ha men ɓuura babam aynana'i ha men jara babam dulo sufa ha men nyawdo baba ɗiye yana'i ha men janga balde mbaɗon seere seydina Muhammadu. Machallah wa on no foti no weli men nani ko wiɗa kon machallah joni min accita yo daron som makko goto fi en ɓurtu andude ko hombo woni Tuuti. Jiggol ko ande ko ande jiggol ko ande ɗum ko ande jiggol ko ande jiggol ko ande ɗum ko ande Beats. jiggol inawnina ye jiggol inawnina mogel day feebarlo wallahi day feebarlo jiggol inawnina ye jiggol inawnina mogel day feebarlo wallahi day feebarlo jiggol sincere ngol mbimami jiggol ngol alda hen tele ngol nawnina ngol anina ngol bittina ngol yangoyama ngol yanginima ngol yangi kam wattiri en bittini en anni en jiggol simi yima mi welto jalanami mi dara geɗo ɓernde ande ko ande langol inawnina ye jiggol inawnina mogel day feebarlo wallahi day feebarlo jiggol inawnina ye jiggol inawnina mogel day feebarlo wallahi day feebarlo ñiijina condi kale noppina muuri kange jalanami dara ha buulo gite o buulo gite a sikkat ko fiinade mbaɗa sago am han an walto ɓawo am mi wonaya debbo ma gona joma galle am nenele ɓiɓɓe maɓe e baba ɓiɓɓe amɓe ko jirrumami ono teddini nene ma a lorta debbo am
jiggol ko ande ko ande en daariɗo son makko on weeli ko foti wona seeɗa joni noon ko landare wotere mi mari komi landotomo mami tuuti ko ɗum motive ma ha natuɗa e musique musique noon minen komin tawɓe musique par ce que nenam ko jimoɗo mi woda mi tawi nenam e musique fuladu yima musique dennaboji e peeraji min kala noon mi ari mi tawrimo hen mais hande o musique ko yimmoton ko message hombo marɗa ko transmetta ɓe hiɗuɓe yimde mais ɓe heɓali lawol ngol ma ko difficulté ji honji kadi wawɗa men détectande mum eyi komi wiyat tan anandi yidde ɗi muusi sa yiiɗi hunde an il faut wakkiloɗa te goma ɗum kankalan lawol ngol noon welani mais ko courage molanteɗo sa yiiɗi hunde an ko a haɓanto ɗum ha mbawa hen yettade ko ɗum tan wiyaɗo ɓe muñ tan ɓe bakkilo ɓe mbaɗa gorgorlu inchallah ha yeeso ko lawol kala bakkiliɗo ma Allah wondo e maɗa hande o musique no anda si a yeehi ha andama ko jamanu fewndi ɗo yimɓe ɓen no suivudema ino darudema à chaque fois wuuday hiɗuɓe ɓe hiɗa ko waɗata kon joni hande chaque fois yiɗa woɓɓe ɓe anduɗa hiɓe añude piiji ɗi wattaɗi hande ko honɗum marɗa ko yewtaɓen andinaɓe ko watta kon koko giggol ma woni hen par ce que a hiɗu musique on koko tawɗa kadi eyi min mi wawma wiide mi ala raw gañoɓe taw pour l'instant fof no yiiɗi kam par ce que hande si a laari on an de carrière dobi mi fuɗɗi hande Allah waɗi ha minen gara e Dakar he grand théâtre ni e Cices e Yengulen minen mbaɗa hen soirée vraiment mi wawi wiide ɗum ko yettere Allah hen laaɗo muɗum par ce que carrière mbo onna Fuladu pi nodda kam ha ga fof mino ga ara machallah ko yettere Allah mi ala taw gañoɓe pour l'instant fof ɗi yiiɗi kam inchallah yo Allah ɓeydu yimɓe maɓe inchallah ɓurta yarde yeeso golle maɗe amin ya rabbi amin mais joni hande ko ɗum mbiyata men e iwdi mon onon Fuladu wono hande mo anda Fuladu ɓe wonɗo Dakar o tan mawnuɗo ɗo o anda Fuladu hande ko ɗum mbiyata homɓe woni Fuladu ɓe andi Fuladu ene mbawi wiide ko inde rek e dow neɗɗo par ce que ko inde rek e dow fulɓe hande enen fof ko en fulɓe ko leygal Fuladu fulɓe wonɓe toon ɓe wiire Fuladu kono pullo fof hande ko gooru woni pullo Fuuta pullo Jeeri pullo Tukulor ko wawi wonde hen fof enen fof ko en hunde ko en Haalpular minen noon leygal tambangal ha Kolda Guinée Bissau ɗo ha Conakry pi ko Fuladu wiya enen fof ko Fuladu dal ok d'accord joni haray serveur on udditama ADG min ganda fi onon faalaɓe nodduɓe ɓen ɗo wawi noddude henɗo ɗon men participe nge émission on pose on question ji e tuuti ɗo min ganda allo assalamu aleykum waleykum salam safaɗa e jaam alhamdulillah Aissa oui safaɗa e jaam ɗo selli jam toon alhamdulillah inde ma e ko noddata ko o waɗi Adama Sabali Adama Sabali ko noddata min eyi Adama Sabali noddirta ɗo Almadi machallah min weltima hande ko yiɗa émission o e o invité min yoɗɗo wallahi invité ma o kam machallah ko mbiya waɗa yiide tuuti momen ko mbiyatamo hande e o carriére makko mo fuɗɗi komi wawta mo wiide tan hande kam min andi kala neɗɗo mbayo mbimi o mbimami hande kam machallah tawa enen paɗodiri grand théâtre ɗon taw addi inchallah à partir de 22 heures inchallah tawa piiɗi fadaran an Aissa an ɓuura invité de noon inchallah ala probléme min hikkoto yeeso mon o fof miɗena toon si Allah jaɓi sene yiɗa toon invité o wimo machallah inchallah a tuuti a nani o machallah ɓe weltima wimo bonne continuation merci Adama Sabali Bodian ceɗɗo ɓalejo mo ñamta laalo a jarama mi salminima mi weltima ko ɓe fansam club ɓe gonnin vraiment Adama mi salminima mino fadima ampi e madame o min calmini staff o min calmini fans club o min calmini fansiji ɗi min calmini Fuladu Pakaw Blanto Kunda Piw min gaccane e gooro o yehide o ma wawmo wonde seeɗa hirde nde ɓuura welde min ñallida e makko ɗo hande min hiira kadi joni fo mum meɗen habbimo
ko on to wiira ko CCS wala Grand Théâtre. ko Grand Théâtre hande. Hande minen habbimo Grand Théâtre à partir de 22h ta goto e molrat inchallah. Wa joni oɗo question goto marannuma hande. Ko honnon habbira exactement e au journée maɗo? Habbi manam C'est-à-dire hande ko résultat hombo habbiɗa impact hombo ko ɗuma mo wonda e wadde o hande concert o a nodditi jama o fof hande ɗa mari projet sur moi waɗugol begal weltinaɓe. Allô? Allô? Oui. Bonsoir. Bonsoir, comment vous allez? Ça va, alhamdulillah, et vous, comment ça va? Ça va, alhamdulillah, je vais très bien. Vous êtes, votre nom et votre Ça va. adresse? Je suis votre émission depuis le Gabon, c'est Abdullah et c'est très content. Merci beaucoup, tout le plaisir est partagé. Alain de remercier à vous, Je voudrais aussi saluer l'effort et l'expertise de ma sœur Touti Bessel. jarama ba jarama a weltanama. Ok. Minengala men jinno wade participer soirée, mais peut-être Dieu n'a pas voulu que ça soit ainsi, mais en tout cas on vous encourage, on est avec vous de tout cœur. Awa jarama on beltanama buy non. Mais le soutien courage, déjà vraiment, vous faites la fierté du Fouladou. Awa merci beaucoup jarama yettodema. Ok, merci bon. Min ko Ablaye Sara Toro. Peut-être tu n'as pas reconnu la voix, voilà. Akaw Ablaye Hulay. Minira Salis, voilà, Ablaye Lali, effectivement. Ablaye Lali. Ablaye Lali Sartor, oui. Minira wa Salis da Ramara Sartor, peut-être parce que tu ne connais pas trop. Ko non wa Salif kay men hebi dum andude ko an woni mi hebani man najam tan gonda. Jam dan ko Sali Amadou en ganduda peut-être so sirma min ko Mamadou Makki en min gandondiri. Ko non wa hono le yimbe ton hono musida ngal humpiro. Jam tan aba men beltima ya Allah yobon ya barka rasul. Ok, minen ɓuri weltade parce que vous faites la fierté du Fouladou. À chaque fois, min ƴeewi musique aji mon, minen ketto musique aji mon, ça me rappelle beaucoup de choses et tout ça. Donc franchement, merci beaucoup. Merci Ablaye jarama. En beltima, min beltanima kala animatrice maɗa o Khadja, min beltanima le directeur de la télévision, en tout cas min beltanima l'ensemble de l'équipe production. Merci vraiment beaucoup. Minen ɓuri on beltanade onon wonɓe ɗo sutana men ɗo. Min beltima. Allô? Allô, Salam alaikum. Ça va, Dejam? Sohna Aïcha. Naam, aɗa selli? Min beltima o ko Oumar Dia Nouakchott. Machallah, no ɓe Nouakchott, aɓene e jaam? Fof ɓene jaam, tawi wona weltanadema. Minen ɓuri weltade onon hid wonɓe ɗo minen onen min mantorto minen. O yiide. Hande ko mbawɗon wiide o siɗɗo amen Tuuti? Wallahi kanko woni fof amen. Japullo ndeysan. Machallah min beltanima moƴƴo mbeɗa wiya Fanta Club o fof no weltanoma ɓamtare actude aussi no beltanoma. Jarama guiɗo leñol Japullo. min mbiya yo Allah ɓeydu yo Allah jaggiranmo saabi ko neɗɗo moƴƴo neɗɗo jistino hoore makko. Amin Japullo ko onon moƴƴi. Saabi no yiiɗi fansuji makko ne tini inni e adama e aduna ko noon tan. O mawkinaki o yawaki hay goto o aybinani hay goto woni tan koye lawol makko. Wadde noon vraiment ko fierté amen tigui min beltantomo. Awa weltanama Japullo. kala ɗo ƴeewi tan ne ñaagui Allah rewde e makko ha ñande min natata e ndey leydi saabi kanko holli amen ɗum. Eyo jarama mi weltima guiɗo leñol. ko neɗɗo onon ne min beltima moon ni no darno leƴol ngol saabi média koko jeeya ko puusata ko artiste o. Ndeysaan amin. Eyyi ko Adama Sabal wi ko tan andene memno fada Grand Théâtre hande. Adama kay hande mbeɗa andi yombata. Wallahi yombarade hande kay inchallah. Tuuti a weltanama moƴƴo Tuuti a weltanama vraiment. Jarama Japullo guiɗo leñol jarama. Allah jaggirane Allah walluma ha toɓe jiɗɗa ya foof jaaha toon inchallah. Allahumma amin. Merci beaucoup. Amin jarama Japullo. Merci beaucoup. Bantare actude fof calminima moƴƴa. Awa jarama mi weltima. Jarama merci. Merci beaucoup. Vraiment moƴƴi. Wa miɗen mari question go kadi komi landoma est ce que hande hiɗa mari des relations e musicien ɓe Guinée ɓen fulɓe ɓen wono innugol chanteur ɓe basiɓe Guinée ma hayso ko ɗo ɓe basi mi ara ko Guinée en ɓe Guinée Conakry Guinée Conakry woɗi ɓe gandiranta men ngala connaissance mais Guinée Bissau. Allô?
Allô, ça va? Ça va bien? Lay jam. Kay. Ada seli no famille Hmm? no famille be fof be jam. Jam tan ɓe woni Inde ma e ko wonda? ba min Mamadou. Ton wonda Mamadou? Honto ne Dakar? Honto wonda honto e Dakar ɗo? Ok, oɗo no wayta wasi o yeehi minen salmino quand même mi weltike hidde makko nadde participa e émission o joni mi habbi réponse ma relation est ce que ɗa mari e ma fulɓe ɓe c'est à dire chanteur ɓe guinéen ɓe artiste ɓe no Guinée Conakry pour l'instant mi ala taw connaissance e mabɓe kono ko wiri tan ha yeeso e lawol par ce que ɓoyani ko fuɗɗa inchallahu rabbi min mbaɗat recherche muɗum par ce que pi ko kaɓanagol pulago fof ko en hunde worere fof ko ɓiɓɓe fulɓe inchallah min mbaɗat feere muɗum min jiiɗi noon tawa e artiste goto mo Guinée Bissau wiyete Merson Boy on min mbaddi vitrine e artiste aɓe woɓɓe gonɓe e nder Dakar ɗo ha he Fuladu toon vet ɗo woni Kolda. Ok, Sénégal ɗo artiste ɓe golliduɗa ɓen ko Fuladuɓe kese walla gollidi kadi e sénégalais ɓe? Allô? Oui, allô? Allô, oui, ça va? Ça va bien. Ɗay jam, inde ma? Fatmata Kande. Fatmata Kande, ɗay jam, ko nodduɗa men? To nodduɗa men? Ɗum kay émission mo welani kam rek. Ah, machallah, min weltima. Honto bonɗa? Mino Dakar ɗo mais ko région de Kolda. Machallah, min weltima ko feewi. Invité mo o rek mi ɓooyimo hettade Kolda mo o yiɗi mino welanimo ha. Awa jarama Inna Kande Bari a weltanama. Tuuɗi Besel ono e jam tan wonɗa? Jam tan wona alhamdulillah, jam tan gonɗa? Jam tan ke. Kande ene ñagal ma yallah sellindade nani. Allahumma amin amin ya rabbi. Allah nawra liggey yeeso mi ɓooyima hettade Kolda nak ra ko tel ɗumanti radio hande nak Allah waɗi mino yiyama en face. Ndeysan awa jarama waɗima gros bisou ha weltanama awa jarama awa jarama merci way jarama. Joni Sénégal ɗo harila landinoma question est ce que ɗa mari e artiste sénégalais ɓe ɗo relation e maɓɓe walla ɗa envisage ɗum ɗon kadi? No Sénégal ɗo taw ko mbimami ko tan ɓay ɓoyani ko fuɗɗa hayna ko ɗum waɗi kono ɗum waɗi allo kono noon ko mbimami ko rek ɓay ɓoyani ko min fuɗɗi ha yeeso ko lawol inchallahu rabbi ɗum fof ɗi wawi wonde avec le temps inchallah. Salamu alaikum. Allô? Allô? Salamu alaikum way. Allô, oui, ça va aɗa jam? Way alhamdulillah ona kikiɗo jam no famille on ɓe fof ɓe jam? Way alhamdulillah yettede Allah. To noddata men? Jam tan men goni jam tan men goni hono ana jam tan gonɗo ona kikiɗo. Ça va alhamdulillah, honto wonda e Dakar? No min woni jooɗi Italie wiyete Boubacar Balde président fans club Tuuti Besel. Balde banna haɓe Allah jinga tuttimamin. Balde banna haɓe Allah jinga weltima Balde Boubacar ça va? Min ɓuuri weltade min ça va alhamdulillah Tuuti. Jam tan gonɗa? Jam tan yettede Allah. Honole musidal ngal toon pi fewi wona? Musidal ngal jam tan woni. Ya Allah yoɓɓon. min beltanima min beltima émission e beera beere no yo Allah nabir golle yeeso. Amin amin ya rabbi amin amin. Kala ko moƴƴi enen Allah faabo. Allahumma amin amin amin. Min beltanima kankalan ɗon émission oɗo wattanɗo min beltima ɗon kankadi a beta beta noon. Awa Aissatou Diallo hande ko Aissatou Balde. En mbaɗamo hande waɗa Diallo jeeri on ɓuri moƴƴude accu min waɗa ɗum ɗon. Joni eɗo mi passa mandude fala on salminde. Ok. Assalamu alaikum. Waaleykum salam. Way Tuuti Besel on calminama. Mandu Buwaro jam tan wona? Jam tan kay. Hono Tuuti Besel tokoram jam tan bo woni? Allo? Obi joni question wiɗa an jotali gondude maɓɓe ha gollide maɓɓe? No mi ala taw connaissance e maɓɓe ɗum woni artiste gonɓe Dakar. Ala taw. Yo Allah walluma heɓida artiste ɓe aduna fof haron gollide jam on par ce que neɗɗo nodditowo jam tan waɗa ko weeli jamma on komo weeli gollidude inchallah. Joni ko wawɗa men jewtude e intero Kadja Kande artiste Fuladu par ce que minen andi hara on ɗon gollidude on fof
kongoto allo assalamu alaikum wa alaikum salam ɗon e jam on salmini min salminima inde ma ko noddata toon bisimilla Ahmed Balde ha Dakar on to wonɗa e noddude Ahmed Balde ok joni min accama salmina ko ɗa men o tuuti mi salmina mo tuuti jarama Balde tuuti heno hen mbaɗɗa ar seeɗi jam tan kay alhamdulillah golle o jam tan kay ko Ahmed Tungulel Ahmed Tungulel ndeysan Ahmed hono ɓe wele ngara hono hen jam tan wona jam tan hono yimɓe Tungulel jam tan woni minen watno ndeysan e jarama guiɗoɓe am guiɗoɓe leñol on jarama weltanimama on ya Allah yaaji allahumma amin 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 ya rabbi amin awa jarama weltanama amin amin Ahmed jarama ndeysan no mi yejjitta an okki kam ɓinguel gandiranta mi aranal nguel nomi naɓa nguel inchallah awa jarama Ahmed ya Allah yoɓma awa jarama ya Allah yoɓma ya Allah daranoma awa jarama awa jarama Ahmed mi weltima jarama allo innema o yehide oɗo joni noon min falno andude relation hombo marduɗa e chanteuse ɓe chanteur ɓe fuladuɓe kamɓe piyu par ce que hande chanteuse fuladuɗo fof kamɓe fof mi yewtida e mabɓe mino yida e mabɓe mino jogui numéro ji mabɓe kamɓe fof noon nder Fuladu Pakaw Bolante Kounda ha e nder Kolda région Kolda he jalliɓe fof ko jam tan men goni allo allo oui ça va aɗa e jaam allo ça va aɗa e jaam allo aɗa e jaam indema ba joni en okkat son goto jama o par ce que no woodi ɓe envoyé des messages ɓe nde ɓe faala son tuuti ɓe andama inchallah allo salamu aleykum waaleykum salam ça va ɗon e jaam jam tan kay ko Mando Boiro depuis Italie ça va yanki jaam jam tan kay alhamdulillah tuuti no fammi o Mando hono hen tuuti hono jam tan gonɗa jam tan mi woni alhamdulillah jam tan kay émission o weeli awa jarama ko onon goodi billahi wa Italie fof dentanga fi salminima awa mi salmini onon fof min kala mi weltima ya Allah welto min calmini dentangal fof hay goto min gaccani awa on jarama ya Allah yoɓon masai wallahi Allah weeli ha moƴƴa ɗum noon miɗen paala mbaɗnamin son à la fin mbaɗnamin son tinnare o seeɗa ɗo de on kuppude awa inchallah wallahi ko minen gatere miɗen daara on kono noon miɗen daara on en direct quoi miɗen daara ɓallo miɗen daara on noon kala awa on jarama on beltanama fansiji am Italie Espagne France mbaɗɗuma hen vidéo kadi buy wona seeɗa Aissatou Balde mbo jarama de ko Diallo to yeyam Balde wonde ko Diallo mi weltima Mandou on jarama ya Allah yoɓon ok an ɓuura weltanede weltima inchallah Aissatou ɓe ko fansiji am ɗe gandiranta joni mi acca kadi goɗɗo nodda a warta yimɓe nodda buy wona seeɗa ko noon way ko fansiji am gonɗi Italie Espagne ɓeɗo ɓe gandiranta koɓe fansam club ɓe gonɗo ɗum woni président Boubacar Balde kanko wondiro wattu e Mandou Boiro e woɓɓe vraiment mi weltanimama on ya Allah yoɓon fansiji am ɗi ya Allah yoɓon yo Allah yoɓɓe ko ɓuuri e moƴƴude ko nawraɓe yeeso nawrama yeeso ɓeyda golle ɗe ko feewi wona seeɗa amin ya rabbi amin ɓurtama ɓeydude allo salamu aleykum maaleykum salam on calminama on juurama ko min Saydou Kande haaroɗo Espagne Kande bari Kande kendojo Kande mbo anara jarama eyo émission moɗon o miɗen keeɗimo miɗen daaramo en face wallahi Allah weeli ha weltini koyɗe
jarama Kande Bari mi weltima onon gandi ko onon goni piiw am o ko mbiyam ron caali ko doyɗe ko onon goni doyɗe tuuti besel ɗe so nani fansi jam ɗi rek mi weltima jarama woni jobdi muɗum jarama ya Allah yoɓɓon ɗum noon ya Allah ɓeydu tinnare Allah ɓeyda doole amin ya rabbi amin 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 eyyi ko mbatta ko kam wattu fof jomma ñalawma ɓen keɗoɗum yoni minen ɗi foti minen kadi awa jarama ya Allah yoɓɓon yo mi salmini Boubacar Balde miɗo salmina Mandou Boiro ha toon to Italie Moussa Diallo ha ɗo Espagne Demba Balde ha toon to Italie yo mi watti ɗon Fatoumata Djina Salmatou ha toon to Sare Boseje awa jarama a weltanama Kande Bari yo a on calminama min noon ko jimmi ko son oɗo son anniɓe oɗo mbiyata ko ɗaɓɓere yaltinno kam ko on yimmi ala ɗin emigere ɗaɓɓu tampere tampinno ɓe gardi ɓe tawrani ɓe gaddi ɓe tawrani ɓe gaddi ñamaka nene yayi papa yayi kilondin yo on beltanama godugo ɓe tampere yaltinno e tampere godami e tampere mawnomi ko tampere adunaro huli warama e muɗum on gode ɗon émigiré Allah weli tuuti weli wallahi a weltanama juurama jarama merci Kande ko ya Allah waddan mi waɗa kite natoɓe ɗi kewi inchallah Kande jarama mi weltima jarama joni en ginnarat musique ma goto min okka occasion ɓe andama ɓe kadi sakiji ɓe nadde ɓe joni ɓe anda homboni tuuti inchallahu rabbi Black Hip Hop. Min komi tuuti besel nene am ami kumba tuuti am min komi nene ma mamima tuuti besel mamima bingel jali mamima bada jali mamima fulɓene ɗam mamima ko mamima ganden ko mamima sehelaɓe am jaliɓe wondiɓe am jaliɓe neneji am jaliɓe
mamima ɓinguel jali mamima fulɓe nelam mamima fuladu ko mamima ganden ko mamima aleykum salam on calminama a juurama inde e yettore salamu aleykum waaleykum salam ɗuytu volume portable o seeɗa walla volume télé o mbawen famodirde allo allo oui bon ɗa wawi artude hay joni e 78 116 82 38 78 116 82 38 wawa jokkodirde e Tuuti Bessel ɗo e émission meɗen jokkodiren en ɗam avec Sista Diha Tuuti Bessel mayima fi hoɗum mayima mamima ɓinguel jali mamima baɗa jali mamima fulɓe nelam mamima fuladu ko mamima ganden ko mamima par ce que komi tamɗo jaliya mi tawnenam yima mi taw kawuji am ɗi jima mi tawi kala jaadiɓe am ɗi jima ko mamima fuladu wiyo ko mamima fuladu wiyo mayima ƴette wonɗo ko ligne o allo assalamu aleykum waaleykum salam kono e jam ta won toon jantam mi woni allo oui jantam mi woni inde yettore ana noddira hoto Alpha Abdoulaye Boiro Alpha Abdoulaye Boiro Boiro mino Dakar mino nana Boiro horo wonɗa noddirde mino nodda ɗo Dakar ɗo mi noddata on ɗo Fass Dolor bisimilla maɗa Boiro hombo yiɗɗa wona jam tan woni jantan kay alhamdulillah Tuuti Bessel honoron émission moɗon o weeli ɓuy wona seeɗa awo jarama Boiro jarama suka debbo a jarama ya Allah yomma amin ya rabbi amin ko balɗa e nder fittandu ma he ko an andi ɗum ya Allah waɗama ɗum ya daraje Seydina Mouhamed sallallahu alaihi wasallam ya Allah wamma artiste mawɗo allahumma amin kabirno mi wooda hande woni première fois mino nodda télé ndeysaan ayi inde ano yimmi jimol ngol gandiranta mi mijorol ngol nena mi mijorol ngol baba ndeysaan sabuna mi anda jinnaɓe am ndeysaan ya Allah yomma ko paalɗa ko amin ya Allah waɗanma jaam waɗnama sutura dandama gaño bonɗo allahumma amin waɗana kala ko paalɗa e nder fittane ma ya Allah waɗanma ɗum amin waɗana enen fof jarama Buy mi weltima jarama Boiro weltima jarama Buy merci Boiro kankala hinomo noddira ɗo e Dakar o weltanama moƴƴa ya Allah lanɗo fewnu yaafo jinnaɓe makko ɓe yafodaɓe fureji yafandi mais Tuuti wiɗa ko mayima sabu honɗu wiɗa sabu honɗu yimminima en fait mbimami ko mami yima komi ɓinguel jalijo mi tawinenam ɗima kawuji am ɗima jaadiɓe am ɗi jima fuladu wiyo ko mami yima bon joni e nder ko mayima est ce que ko sabu nene ma ko jalijo walla sabu famille ma ko jalijo ko ɗum yimminima ou bien c'est un simple plaisir non ko welanam tan par ce que nena wona min tan woodi danaka noon minen feccerde piɗima par ce que minen taro e ɓiɓɓe nenam ɓe minen jima ko minen jiiɗi minen mbaɗi ɗum sentir vraiment min gandi kala minen jogui hen place d' accord woɓɓe allo salamu aleykum waaleykum salam on calminama hono ay ala noon ye Sabali Bodian ceɗɗo baleɗo Djiby Sabali yo Sabali machallah mbiɗa keeɓi émission yeehi normal machallah guiɗo fulɓe hono e jaam tan wona Djiby polyvalent jaam tan men goni yo Tuuti nam machallah ligge maɗa jooɗi minen keɗima ɗo machallah jarama Sabali Bodian ko an moƴƴi salminama Buy minen ɗon keeɗi o sista mi yaha kala mbo salminama Buy e ligge makko he jarama sisto Dia jarama Sabali ono woyre ono woyre Khadijatou Diallo mi innete mais Diha mi ɓuura andirede souvent mi hettoro émission ji maɗi han ko hanno han goɓa waɗede han contade ɓay han artiste am ɓoyin toon déjà machallah mais aduna ko sabu lakara ko sabu wallahi ko noon tigi wallahi min beltima très bien ok Sabali Djiby Sabali mi salmini on Buy na seeɗa minen fof minen ketti en ɗo actuellement quoi d' accord way fansiji ɗi fof ɗo hayna fansi fof ƴetti hay mawɓe wattu ɗo koye ketti ko mi halnama ɗum ok merci jarama ko jarama Buy tawi après jarama Djiby jarama merci beaucoup Djiby Sabali o weltanama Tuuti yo koma o yima mais mi wiɗa musique ko welete rek ka joni depuis natuɗa e musique quelle difficulté heɓuɗa e musique ko andanta sa miijike ɗum ɗo watte découragé walla welo hoɗum kadi heɓuɗa e musique ko andanta sa yii sa miijitike ɗum rek a heɓay courage
ok min he musique mi wawma wiide ala taw ko jimi hen ko metti allo salamu aleykum aleykum salam yagol artani bonnani ja pullo o ko Seydina Oumar Dia Mauritanie Pullo ja assalmina meɗen namɗo tuuti besel deux question hono yiide hande musique o général caɗele ɗeɗe artiste ɓe guurata hono yiide ɗum mais eko woni relation mum hakkude mum artiste ɓe fuladu ɓe jii heɓe ɗum wonɗo ɓe ɗum jogui heɓe ɗum totti gueɗal makko eko woni fekkere tuuti besel mais hono yiide hande naala jaliyankagal e nder fuladu beeli ɓe ballama belli musique o ni no foti yadude nder fuladu beeli no yahata toon saabu musique ko moyen mais musique ko dental est ce que heɓe jogui cinéma ji mawɗi beeli heɓe jogui saluji mawɗi goɗɗi solo e nder fuladu tawa ɓe jahata Dakar walla ɓe jaaha ko ganduɗa woni restaurant ngaji mawɗi est ce que heɓe ɗum toon jogui matériel timmuɗo o tawa ɓe jiɗata sogugol aragol Dakar eyi jaminani question ma o aɗa andi neɗɗo kam wiya tagaɗo yawara yettere Allah wiya tan ko neɗɗo ɗi selli mom a mankani hay hunde mais ɗi weeli welani ɗi weeli côté par ce que ko ɗum men belana ko ɗum men mbaɗi choisir on côté ɗi weeli kono sa miijima goɗɗo moyen ji ɗi woodi sengo mo gandiranta par ce que mbaɗono tuuti besel ni yan a ala auto a ala orchestre ko waɗa tan gorgorluda vraiment mais ha yesso ko lawol minen belti hen noon par ce que fansi ji ɗi nangui staff o nangui allo allo ono allo oui ça va salminima mi tontima ça va jantu wonɗa inde yettore Boubacar Balde mi naatiɗo nane anni hannak ɗum ɗo ni lanɗo ma kon enen ɗiɗo hombo ni lanɗo dandi ko mi woni lanɗo ka a weltanama émission jarama Boubacar depuis Italie Boubacar Balde merci beaucoup Boubacar depuis Italie kankadi o yiɗi ɗengal pulago o weltanama moƴƴa e staff ma on surtout ma an tuuti besel staff ma on no weltana par ce que kamɓe ala ko waɗi ɓe ittesina pulago mais on tuuti son jinnaɓe mi yiya artiste ya beaucoup de artistes andanta kamɓe koɓe artum ɓe naati musique ɓe waɗi giggol ay l'amour amour ɓe yimata mais an arɗa adduɗa jinnaɓe mais pour honɗum eyyi andi wi a goroɓe no waɗi ressentir min noon jinnaɓe am ɓe keɓi kam ko kala ko mbawmi waɗande gandiranta allo oui ça va nala jam tan inde yettore ana noddira hoto komin Kadiatou région Vélingara Kadiatou depuis Vélingara cankan on jantu me woni Vélingara naɓe hono hen ala noon hoɗum woni welde Vélingara actuellement mino Dakar hilo wat Dakar est ce que na tola tola jarama tuuti besel oɗo yimɓe amɓe mbimi garannoro ɗon kam jarama yimɓe amɓe weltima minen ɓuurima weltare yimɓe am fele garannaɓe welgo waalo jarama nenam o weltanama kanko woni Kadiatou depuis Vélingara mais hino mo jooɗi Dakar ɗo tuuti explication lane o eyyi andi jinnaɓe hande a yiɗodiran ko jinnaɓe ma ɓeddankima ha janɗuɗa hande ono yiɗodire vraiment min noon mi ala komi yooɓi jinnaɓe am ɓe ɓay noon Allah ko dande am de oke kam nomi yim tawmi pourquoi pas ɗo de mi nattude e goɗɗum mi waɗa raw remercier jinnaɓe am ɓe mi wawraɓe yobde kono etagol ɓe wadde remercier tawmi pourquoi pas mi wawata idorde nenam e baba am e jinnaɓe Fuladu piiw e jinnaɓe aduna piiw kala mo gandiranta yanguima e dow ɓeygure muɗum kamɓe fof woodi oɗo son hena jinnaɓe tuuti besel rek jinnaɓe fof eyyi jirnaɓe ko holto waɗɗa réaliser clip o jinnaɓe clip o tourna ɗo Dakar ɗo Dakar men tourni ɗo woodi gandiranta partie ji waleykum salam a tontama Jams merci beaucoup parce que ka balde ngajo mawɗo an a narat
anara mi fawaro mi leno o serveur be eto am be latina ma taw mais bari Boubacar nati c'est bon Boubacar depuis Italie si ok bismillah mada Jams machallah émission mo weli machallah merci beaucoup allô ma félicitations anti mo bibe jama machallah merci ɓe darani mi darninmi ko staf amo Jamsi Pro mawde balde e balde Adama Sabali Zeyna mama Mariata no yombara minen padi on grand théâtre hande hana way Jamsi Pro ko kanko woni ménageur Tuti Bessel depuis Espagne mais en artat don inchallah allô bon on dirait que Jamsi yehi o wel ok merci jarama Jamsi Pro o weltanama moƴƴa depuis Italie Tuti lalen ko halloɗen ɗo mi fala laɓɓintinoɗa ɗo hala wiɗa clip o holto waɗɗamo ko Dakar ɗo wodi parties ji gandiranta ko Lac Rose wodi parties ji ko Maris mais waɗi ɗum Lac Rose mais j'ai vu une animatrice mo gandanta mi yiɗi mo moƴƴano kinomo ko kilim maɗo quelle relation entre Ange on Yama Jimbo ko Jaja Tuti Bessel c'est ma grande sœur à moi neɗɗo mbaɗɗo laabir neɗɗo mbaɗɗo yaatu ɓoyɗo kala he aro vraiment ko Jaja am c'est ma grande sœur à moi ok o salminima Yama Jimbo besengel weltanama mayyade clip goto arte te mayyade clip goto arte après waɗname expliquer aussi jiwo allô allô oui allô ça va bien nala jam tan jantu wonda jam tan inde yettore allo miɗo nanama moƴƴa inde yettore ko Amadou Sabali ɗo e commune Sare Koli Salle d'accord Amadou Sabali boja hono ɓe Sare Koli Salle allo oui Sabali mi nanama jam taw wona ko retame woni welan ɗo na jam tan woni toon jam tan kay alhamdulillah yettere Allah min ji émission weeli yooɗi jarama Sabali eyyi ko min ñagan toon tan Allah ya Allah nafru yeeso allahumma amin kala ko moƴƴi ya Allah faabo en amin ya rabbi Tuti Bessel on kam min jii ɗo kam min ñagan tumbo Allah ya Allah accumbo ha ɓoya juuɗo amin ya rabbi acca enen fof ok barke ceerno Basiru amin mi hokkama ɗo kadi seelam goro wiide El Hadji ɗo e commune Sare Koli Salle ha bonɗo ha e Sare Madi bisimillah eyyi Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullah. Jarama Tuti Bessel. Jarama Alaji. Jam ta wonɗo. Jam tan kay alhamdulillah. No golle ɗe. Yettere Allah hen laaɗo muɗum. Ya Allah nawruma yeeso. Allahumma amin na bayna Allah nawrumi fuladu o fi yeeso. Allahumma amin no émission ji ngoyɗaɓe fuladuɓe ya Allah hokko on jaam. Allahumma amin Allah ganda on kara e kasara. amin ya rabbi ya ha ɓuuro ya nene amin maayo jaawo. amin ya rabbi ya barke Allah. amin ko Sare Mali moɗa wiya Elas Balde jarama Balde mbiɗa jooɗi Dakar wo kam awa jarama mi salminima salminama jarama merci weltima jarama Elage merci
assalamu aleykum. Waleykum salam. Minen noon jagoɗo artuɗa bonnani ko question goɗɗo. D'accord. Tuuti Bessél. min jii jaltinɗa albo goɗɗo sono woni albo tinnare te aduna fof ko tinnare hoɗo golle ɗe tolni kilibaji ɗi ekkatake ha joni albo tinnare o kilibaji ɗi cuwa yaltu te min jii tuuti Bessél jaltini kilib goɗɗo jiggol ɗum nawninayi jiggol ɗum nawninayi mbogguer deg feedarlo te albo tinnare o ha joni ko répondre mo ko noon wayi album tinnare o ha joni mbo waɗa circulé sur YouTube par ce que hande sa yeehi e page am YouTube a waɗi Tuuti Bessél officiel ɗo yaaɗa yo woni Facebook TikTok Instagram album o ɗi yaaha inchallahu rabbi clip ji ɗi kala ɗi gara saabu hande ko oɗa tan clip heddi clip série koko mo gandiranta ko fitrine e jaliyoɓe ami wadde mbo e ko hande mbo fonno yaltude inchallah avec ça est ce que Tuuti la waɗi fitri ange artiste ji que soit artiste sénégalais wala artiste Guinée Conakry ou Guinée Bissau wala ko noon wayi par ce que artiste ji Fuladu ɗi hewɓe men mbaddi fitrine ji e artiste goro meɗen mo Guinée Bissau wiyre Mersen Boy on kadi men mbaddi fitrine goro bon pour l'artiste guinéen aussi Guinée taw waɗi rêvé waɗugol fitri e inchallah min waɗi rêvé ha he Oumou Sangare sa mi yaha inchallah je suis la liona Tuuti sa innama idole homboni idole ma Oumou Sangare an andi ɗum kay min kay ko Oumou Sangare mi anda ko ɗum waɗi miɗo pose ma question pour mi nanta Bambara mais depuis komi cukalel ko Oumou Sangare mi heɗorono baba am ko on mawnumi heɗo baba am ko Oumou Sangare ren heɗorono ha mi mawniri noon vraiment mo gandiranta ko mbo yimara ko mi nanta ɗum mi nanta Bambara mais kanko woni e nder ɓernde am joni a wayla meɗinde seeɗa min nanta ko mbo yimara ko nawle ya miyomani ni mbaraye mbarage ala jande ma e din bala kankali fere ni yomani ni mbalaye mbarage ala jande ma e din bala kankali fere. Merci beaucoup. Musidɓe am bambarankoɓe wani rek musidɓe am bambarankoɓe depuis Tamba ɓe weltanama ha he Mali kamɓe kadi ɓe daara émission e Mali aussi Oumou Sangare hoore makko mi okkira pasque ko sehel am men kalda téléphone no mi okkirani Wassa Kouyaté mi okkirani fansiji am Mali vraiment tata Oumou Sangare gros bisous à toi et Wassa Kouyaté allo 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 oui ça va bien ala to jantu ko fewndi alhamdulillah émission mo no weli an merci beaucoup inde yettore min ko Mohamed Ramadan Bari Bari eyyi wontiro wakam d'accord Bari ko hombo yiɗiɗa hiwrade émission o vraiment émission o no weli nan merci beaucoup c'est gentil on no foti bon tout jarama Bari ngo kana ɗum Mamadou Saliou débat dédicace jarama Mamadou Diouma coiffeur o kola noon clip say kon goto bon inchallah ok ara o weltanama nan awa jarama Bari Banna Allah nawru yeeso amin merci beaucoup Bari o weltanama kono mi okkay mo clip Tuuti goto inneteɗo giggol giggol walla jinnaɓe awa addammo jinnaɓe okkemo on son inchallah eyyi jinnaɓe welayo balde aduna de wayno ngesa kambane jiwo kambane hettomi haalanama aduna ɗi wayno ngesa ni ɓan jaloma o duuloɗa allo salamu aleykum wa aleykum salam salminama
tontama inde yettore no gandi yarta bonani sinara kaso ko no way kay ko woni adama sabali bo mino yiduma seri mino yiduma mino yidima seri gido mino yidima seri gido mino yidima Fimbi Zulu wadi keppilaram gamide mino yidima adama mino yidima hande aw hirtata koy tutu besel wallahi hay botta mi wottaki bon dane manda yalla nabru dum to dow amin vraiment émission pulago kadi yalla nabru dum to dow amin ya rabbi amin vraiment kala darani do le nyongol yalla darando dum amin ya rabbi amin ya barke yalla amin sabal imeltima min jogi lamdal gora ko mi yidi lamdade question wala tuti besel an hande ko artiste ano yima ano ya partout no jiya conseil jima Gambie Guinée Bissau partout dal wala ko mi yidi lamdade hande simi soglima han hono mi wawi wadde ami hendoma ok do si yawri han wala Ousmane ana wawi men accande minen do télé do numéro mbo men barama hebde fi jango e jango men cogloyma wala do si yawri kalan fan club tuti besel mi salmini dum sabu mi lima tan mi waddindiri fansiji awa do kam hande be go kamara rendez-vous inchallah 22h30 inchallah ayo badde ara wona jallale de inchallah ke jarama émission ayeso pour numéro adama fansiji pala no wabbe okude numéro menangera mo gandiranta kala mbawodo noddude on numéro makko ko 00 34 602 85 60 02 00 34 602 85 60 02 kala noddude on numéro ono wawi hebde tuti besel ko kanko woni manager amo woni fop Guinée Bissau Conakry Sénégal do ha madi Mauritanie ko o woni numéro inchallah bon koli tuti da mari manager homori producteur ma aussi producteur am o mo gandiranta ko label Jamsi Pro le DG wi Papa Bile kambe ngoni producteur ji am di kambe ngoni tuti besel dar sa nani tuti besel ko mabbe vraiment ko kambe ngoni he bawo am kala ko jida e tuti besel ko Allah he mabbe label Jamsi Pro ko be watta produit kambe watta music ma wada fitri boyani do ko to wuri da wayda mo addande ley o music honto kadi juuda o clip honto wada mo réaliser hombo clip e majji fitri giggol nawni nay jiggol day febarlo wallahi day febarlo mbogel day febarlo wallahi day febarlo jiggol din nawnina jiggol din nawnina mbogel day febarlo wallahi day allo salam walaikum salam ouais mais ari seda tu men da émission mo ndo vraiment no foti santé de mo ndo wayi mo moƴƴano merci beaucoup jarama ara o welde na o foto na affaire ok merci beaucoup inde len ko holno ko Mamadou Salou Ba ko Guinée Conakry woni kaame ndeysaan Guinée ndeysaan ala ko me yidi pita ala toujours o foto na affaire jarama ba pullo jarama ara debbo yimo mo do weltori mo foto na affaire awa jarama a weltanama an kadi fotano nani mi salmini yimɓe Guinée Conakry nani ɓe pita ɓe yimɓe hiwrama ha e Mali ha ita goto gaynay ay ga awa jarama ɓe pita ɓen ɓe hiwrama ɗo ha Mali mi yejjitani kadi ɓe cangel boori ɓen kamɓe kadi miɗo hiwroɓe par ce que yayanno ɗon e cangel boori mi hiwro kadi wonirɓe ley bombi e hoore bombi kamɓe fof miɗo hiwroɓe par ce que sa nani diha iwdi makko ndin ko ton ko ley bombi hara mi hiwrike ɓe ley bombi eɓe hoore bombi ko famille on ko ɗon doygal ngal iwi
ɓe Dara Labe ɓen aussi ɓe hiwrama moƴƴa miɗo hiwro série an depuis Dara Labe Alpha Oumar Ba kamɓe woni Babel Sora mi hiwro tanti aussi e nene kawji an ɗi fop hina o ma o mais tuuti son hombo waɗi ha yimɓeɓe waɗi remarque tuuti par ce que temps on yehide eyyi yo halnami après arte wayltoɗa par ce que y a les autres choses aussi ko ko fuɗɗa yaade eyi ɗum woni son premier am single o woni son jinnaɓe o mo ganduɗa kanko woni premier single minen jaltini mbo le 10 mars 2021 ko ɗo woni premier amen nattugol studio kanko woni premier single amen vraiment mbo yalti mbo waɗi bose machallah kala jiɗɗo le 10 mars 2021 min puɗɗi musique ko oñam men jaltini son jinnaɓe o vraiment kala jiɗɗo jinnaɓe muɗum ko ɗum mino sikki ko ɗum taki son o waɗi bose par ce que andi nene ɗi weeli baba ɗi weeli nene no weeli baba no weeli famille no weeli voilà mais depuis tigui depuis fuɗɗiɗa musique tigui ko lane hombo haray lane mo fuɗɗiɗa musique exact si ko ɗon mi fuɗɗi min premier am nattugol studio ko mois de mars le 10 mars 2021 ko oñam mi yaltini premier am single woni jinnaɓe o vraiment mi heeɓi on nan de carrière e quelques mois dal manam 2 mois on nan 2 mois on nan 3 mois merci beaucoup ya Allah carrière on yaari yesso combien de clip waɗɗa réalisé et combien de single et combien de album autant que pour moi waɗɗa et combien de single waɗɗa ɗum ɗo ni yimuɗa en plus aussi combien de clip waɗɗa réalisé eyyi di ha yettere Allah par ce que ala ari dans on an de carrière minen jogui 10 single min jaltini album mo 14 titres min jaltini 4 clip kala min mbaɗi 4 clip woodi tari jaltuɗi 4 jaltuɗi goro inchallah woodi ɗiɗi taw ɗi jaltani mais 4 ɗi kay jalti heddima clip ji ɗiɗi ɗi jaltani ko yettere Allah henela ɗum ko taki mi wi ɗum tinnare par ce que si a laari han ko tinnare waɗi ɗum on nan carrière on nan puɗɗiɗo mois de mars 2021 ha e mois de mars 2022 mbawa hebde hen album mo 14 titres mbawa hen hebde 10 single mbawa hen hebde 4 clip yombani ko tinnare mawlantede ko ɗum taki min mbi album o tinnare merci on nani ko tuuti besel indi kon o album on ko tinnare ko ɗum o liggori album mais tuuti weltanama ya Allah sellindane nde nawra projet ji maɗi yesso ton projet tuuti projet ji maɗi ko ɗi ara ana andi minen min ngala temps min patta ana andi kay minen min jaltinta men pada ko toujours minen hen ko sindi e sagginama jippinama ran min jongi kala wonde inchallah minen he ko heewi noon fansiji no par minen gaddana ɓe surprise ji kewɗi minen gadda ko heewi noon inchallah ko wiire ko rek ha yesso ko lawol no ɓe pat ɓoyara ta Paris inchallah ta Paris si Allah jaɓi tuuti yo fadom ɓoyara ta Paris si Allah jaɓi mais tuuti souvent so mi yiɗima kaw ɗum ɗo dow scène hondumi itto yiide ko la diva pourquoi pour honɗum la diva mi itto yiide ko scène sa ƴawi rek hakkilan ko Allah hinno yaafo la diva meɗen o kam Mayo Dia o pourquoi parce que mo tuuti fi nene makko ko artiste walla tuuti showbiz on ko welaymo rek enen mbawi wide ko golle Allah rek tawi kala ɗi weeli kam par ce que simi woniro dow sen simi yii fansiji am ɗi simi yii guiɗoɓe am ɓe kala ɗo yecciri mi e goɗɗo ɗi dari ha jamma daragol 22h ha 3h du matin woɓɓe ko mawɓe woɓɓe ko rewɓe mawɓe goppa golleji men ɗi vraiment ko ɗum addi ko be mi haro mi waɗa par ce que yidde ɗi muusi yidde ene muusi yidde e muusi ko maɗa mi faala wannalo poti acapella mais ko salamatu mi faala salamatu baba galle minina nagge binge minina salamata salamata baba galle yimɓe en dam gandi koɗo minina nagge binge minina salamata salamata baba galle yimɓe en dam gandi koɗo mi yetti salamata mi jaari Seydou Kande Kande ndo anara waɗinmino ɓiɗɗo muɗum Kande ɗi teddinimi Kande ɗi duwanomi mi jaari Allah mawɗo mi yetti Allah mawɗo cukalel no pommi ɗoni
la mawɓe ɗiɗiranami la rewɓe ɗiɗiranami mi jaari Allah mawɗo salamata baba galle vraiment kaddi merci beaucoup Salamata baba galle andi Salamata ko giɗo am won toon vraiment ay si anani Salamata mi gotta ha janggo par ce que Seydou Kande ko giɗo Tuuti Besel hande sa yi mi andi Oumou Sangare mi haaldi e Oumou Sangare ko Allah e Seydou Kande mi haaldi e Hawa Pullo ko Allah e Seydou Kande mi haaldi e Wasamane hande noon kalanmi ɗum par ce que wiya he si baɗal boni baɗanaɗo wasi miijo si mi haalani mi wonda e fallalde Seydou Kande ya Allah accuma Kande bari Kandejo kendejo hande ko kanko wattidi kam heɗi artiste mawɗi hande weeɓani par ce que mi ɗaminanoki ho mi wawa joɗade ha mi wiya téléphone allo Oumou Sangare wiyam mi Tuuti Besel allo vraiment ko Allah e Saydou Kande jarama Kande bari Kande kendejo mi weltanimama ko giɗo leñol ko giɗo pulago ko giɗo Tuuti Besel Kande bari Salamata ɓe Salamata ɓe weltanama Aissatou Bulli Diaman kadi pi Salamatu miɗo salminamo Aminata kankadi ko Salamatu woda ko debbo même temps mo waccuɗa ɗo o par ce que ko tanirawo makko mi hiwri famille mabɓe fof salminama kala joɗiɗo Salamatu par ce que ko halɗa ko nak ko réel pour honɗum ini ko réel par ce que min kadi miɗo andi Salamatu machallah ɓe mari endam ɓe mari jikke ɓe mari teddugal yimɓe Salamatu mi salmina Maymuna Diaman aussi depuis Salamatu kon Tuuti hakkude ma an e Kadiel Kande parce que mi fala ɗum kadi andude seeɗa hakkude ma e Kadia Kande la princesse di Fuladu mo gandiranta ko giɗo Tuuti Besel koɗo nder ɓernde am ɗo mbammi mbo Kadia Kande fowuma ko kafewuma ko par ce que c'est ma jumelle à moi Kadia Kande ko minen puɗɗodi kañ iɗi kam e musique noon mais mi yaadi mi tawri ɗum e nder groupe makko min jaadi pendant 15 jours tourné makko mi ari min kala mi fuɗɗi ha joni min e Kadia komin hunde wotere komin nene goro kominen baba goro pour fansiji ɗi la par ce que toujours fansiji ɗi mbaɗi ɗiɗɗat Tuuti Besel e Kadia Kande kominen dendi nene kominen dendi waba ko golle ɗe resertindini men en plus kanko mbo joɗaki ɗo kanko ko mbo waɗat voyage mbo yaha mbo ara min ko ɗo gommi golle ɗe tan sertindini men seeɗa kono ro nder ɓerɗa men to komin hunde wote par ce que hanki rek min mbawrodir hanki wallahi lazim he o wattu gonaɗo hanki rek jemma mi wayrodir e Kadia Kande téléphone merci Kadia Kande avec des artistes ɗiɗa artiste ji kadi waywa bandi mayik bandi miijo ndongo dara souvent so mi yiɓe waɗi concert Tuuti mi yiyaymo hakkude sabu hon ɗum ɗo par ce que mino welanaɓe de 1 mi ɓurnaki ɓe 3 par ce que hande no wayi ko min tawi ɓe e musique Fuladu kamɓe goni mawɓe ɗum ko weeli metti kamɓe idi kam hen vraiment mi arani ɓurnimi ɓe min ko mbiyam mi ransi mi hawri e ndongo allo no wawi artude ko mbiyam mi ransi mi hawri e ndongo mi hawri e bande Mike mi hawri e Jalioba e woɓɓe jaliɓe Fuladu mi nangirani ɓe comme ko adversaire ji am entre Jalijo e Jalijo min komi fans mabɓe rek par ce que hanki ko mabɓe mi heɗorono mi welto mi natanno e suudu mi tega senji mabɓe mi ama ha hande Allah addi kam he dow mabɓe kono ha hande min koɓe fansiji am mi nangirani ɓe comme adversaire ji walla mino ɓuuri ɓe walla goɗɗum no mi ɓuraraɓe ha ila yawmi dina par ce que mabɓe ɓuuri kam hande min simi waɗi 1 an kamɓe ɓe mbaɗi 10 ans kala noon giɗiɗoma e hunde kañ ɓuri ma ɗum andude vraiment mino weltaniɓe noon mino salmina ɓe ko fansiji ɗi jogui probléme mais minen jaliɓe ɓe min ngala probléme minen jiidi nene minen jiidi baba min noon ko mbiyam mi giɗoɓe Tuuti Besel fansiji Tuuti Besel kala jiɗɗo Tuuti Besel yid Kadia Kande yid Ndongo Dara yid Jalioba yid jaliɓe Fuladu ɓe fop allo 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 oui jarama ala to jantul ala to bisimilla moɗo inde yettore yadan to allo inde yettore ko ba Seydi Ba bisimilla moɗo milli bisimilla maɗa yeyto walla to wonɗo Tuuti illumo allo allo oui mi yewto bisimilla men ko mi yewto walla kañum wonɗo pardon min nanani ko laaɓi a wuɗɗoro seeɗa radio maɗa o pour min mbawa nanodirde e maɗa mbiɗa o wawi artude hay joni e 78 116 82 38 Tuuti dernier message maɗa fi Fuladu par ce que jaliyagal weeɓani surtout ma en ka taw machallah honɗum wawɗa wadde lancé e hen par ce que
kawren fulɓe ko kawral woni godal leƴƴi tawri leñol mengol kawren fulɓe ko ɗon tan mbiyami fulɓe ɓe no ɓe kawru ɓen jiitanene ganden ko kawral woni fof kala kawral ɗo ala avancement wonta ɗon il faut fulɓe ɓe pi ganden gaccen kala mbigol leño mago fulɓe ɗuma fulɓe ɗuma fulɓe ɗuma ɗum ala pulla fof ko gotum par ce que siko ha keɓen doole il faut enen fof fulɓe ɓe battodiren nanggodiren ganden hande ala ɓurɗo goɗɗo ala gonɗo maccuɗo goɗɗo enen fof ko e maccuɓe Allah ko Allah tagi en jippine e ndi leydi ƴetti en kala wattiɗi en ɗemgal goral woni ɗemgal haalpular ko enen goddigal haala ka noon ko nanda ko goru bi ko ɗo neeyiɗo ndin needi no haaldara ni ko noon haaldara si mawne mais taxani enen peccodiri walla enen cakodiri fulɓe jiiten nena jiiten baba ganden yonti hande fulɓe ɓuuri hewde fof e aduna he kala ɗo jaada tawa ɓiɗɗo pullo aduna o fof no fitti joli pourquoi fulɓe toujours koɗo ɓaawo gonta angal hawral tan en kawran to nder ɓerɗe Allah addani kawral ko feeñi e ko suuɗi ɓiɓɓe fulɓe fulfulɓe fullaɓe barke allo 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 a wawi ɗutude volume o wawi ɗutude volume portable makko tuuti en tant que artiste a yii saare nde no wayni ɗon ko message spécial par ce que saare nde a yii ɗe balɗe cukaloy koye no ware moƴƴalo machallah yo Allah itta hen honnu tant que artiste ko honnu wawɗa wadde lancé pour public o aussi par ce que public o no darama moƴƴa ɗo ha guile ko lakiri ɓe darama moƴƴano honnu wawɗa wadde lancé hen eyi min ko mbiyami ko tan kala han ko halda ka heɓanta ko feere bilisa jippima koni jooɗoɗen kalden kala han ko halda ka hewanta ko feere ala ko hare wawi ala ko iblisa wawi kala hande ko jiiɗa he aduna ko be jooɗoɗen kaltiden ɗum darnen ɗum feere gaccen fitna surtout jeunesse o hande ko jeunesse woni avenir leydi ndi hande ko mabɓe godi pi ko wonde woda ko hande siko mabɓe mbartenen mabɓe mbartidirtanen hande si alari avenir meɗen o huuɓi e mbawide ɓe ñifa avenir meɗen o to ɓe gaccu haare politique jarani haare politique jarani histoire politique jarani mbartidiral min de tuuti mi wondanayi e gooro kala laamiɗo ko on mi wondi kono lamɓe ɓe no ɓe mballu no jaliɓe ɓe e fansiji mum kala lamɗo no noddu fansiji mum ɗi walla ngabbi ɓaw mum ɓe no ɓe gaccu fitna moƴƴa e leydi fitna moƴƴa e saare fitna moƴƴa e galle fitna moƴƴani e suudu par ce que jaam si fitna ɗi woodi hen hande haare ɗin ɗo hoɗum watte e nde saare hay fus hande fitna o si deƴani hay hiiru amen go hande go wawra wonde kono noon Allah waɗa en jaam yo Allah addu sutura e surrade he jaam he nder leydi Sénégal adla faabo en kala ko ɓuuri moƴƴude e saare men he yo Allah ittan iblisa gonɗo e saare he ya barke rasulullah waylito nde wotere par ce que ko noon biya mi yetti Allah e nelaɗo muɗum allo allo oui c'est comment ça va bien ça va inde yettore ko Kadiatou naam allo allo ɗuytu volume portable walla volume télé o seeɗa wawi famodirde ok ko Kadiatou ko Kadiatou kay ko an kadi ko Kadiatou inneteɗa o wawi artude tuuti waynito eyi sister Diha min wiyama tan mi yetti Allah e nelaɗo muɗum mi jaari nenam mi jaari nenam mi jaari nenam mi jaari babam mi jaari staff am o mi jaari fans club am o mi jaari groupe am o groupe kawral leñol groupe am o wiire groupe kawral leñol tuuti besel ɓe gandiranta wona min tan par ce que min tan ala ko mi wawi ko be groupe am o walli kam hande so a nani doole tuuti besel ɗe ko Allah e staff am o Allah e groupe am o mino salmina DJ am o e gamoɓe am ɓe ha he artiste aji ɗi jadami e nder groupe kawral leñol mi salmini piw fula dow piw mi salminima kala sister Diya ko a neɗɗo moƴƴo vraiment anniversaire amo sorti am album a waɗi déplacé Dakar a yeehi ha Vélingara mi ala jobdima ya Allah yomma Diallo Jeeri kono noon hande mbaɗa balde mi salmini piw daroɓe ɓe nodduɓe ɓe keeɗiɓe ɓe foof min calmini ɗum foof rendez-vous grand théâtre à 22h taw on jejirani inchallah inchallah o weltanama wonde weltare e welo welo wondugol e maɗa e plateau émission meɗen lantodiren pulago avec sister Diha han nakti sister Diha kanko e tout
tuuti besel wonno yaadude tuuti a weltanama moƴƴa yo Allah sellim dande nde nawra projet ji maɗi yeeso Allah hoynanama ha naɓa nenam makka par ce que ɗa andi Aminata Sabally ko nenam machallah mais mi salmina kala jajam Djila depuis to Mbour mi salminimo moƴƴa Mburunaɓe fof salminama kala joɗiɗo e Mbour no salmine moƴƴa wa régi si clip noɗɗon addanala clip après si mi wawa continde émission seeɗa nenam babam mi jaari ɗon ɓerdam Black Rico jarima nene am mi weltima babam jarima nenam mi weltima babam nenam wabadi una mi tampinima nenam jettadi babam mi tampinima nenam wabadi dira mi tampinima nenam wabadi lora mi tampinima side mi wawno ham mi wonta puccu gorum mi waɗa bawo am mi doga ɗo e makka e madina kajjon nene am kajjon baba am mbaɗon ziyara seydina mouhammadou mbaɗon ziyara seydina mouhammadou babam sopadirema amin mbura babam aynanayi amin jara babam dulo sufa amin nyawdo babadi yeyanayi amin jangala balde mbaɗon ziyara seydina mouhammadou mbaɗon ziyara seydina mouhammadou jarima nene am mi weltima babam jarima nenam mi weltima babam nenam wabadi una mi tampinima nenam jettadi baba mi tampinima nenam wabadi dira mi tampinima nenam wabadi lora mi tampinima mine jina gewdi mi weltima jina di muyni okki salma amen salma e binta kaba e tuuti badem tuuti mamadou makki seydou balde seyde amadou hammadou e buuba ko buuba woni godda o woni godda nenam o para o yaye mi accara on bappa mi accara kawo am buuba kumba mi salmini pifuladu mi jaari on jarima nene am mi weltima babam jarima nenam mi weltima babam nenam wabadi una mi tampinima nenam jettadi baba mi tampinima nenam wabadi dira mi tampinima nenam wabadi lora mi tampinima mi hokkani neneji sare torodi mi hokkani neneji sare boseje mi hokkani neneji bonkontodi mi accara sare kababe mi woppara sare bayelbe mi salmini ha daru mi hokkani mi hokkani bajana dembaji dere sincan falli sincan darla korase mi woppara sunko dumbe mi salmini leydi kaja kande mi salmini nene kara beladiko mi salmini pifulat weltima jarima nene am mi weltima babam jarima nenam mi weltima babam nenam wabadi una mi tampinima nenam jettadi baba mi tampinima nenam wabadi dira mi tampinima nenam wabadi lora mi tampinima mi jaari metambaɗo mi weltima mi salmini ɓe muntin mi jarima mamam kumba jabu mi weltima Allah yurno yago faruma kanni nenam wabadi una mi tampinima nenam jettadi baba mi tampinima nenam wabadi dira mi tampinima nenam wabadi lora mi tampinima wakkiloɗa jiya hen nafoore wara heño arsike ma o
jiggle ko ande ko ande ngol jiggle ko ande ɗum ko ande jiggle ko ande ko ande jiggle ko ande ɗum ko ande jiggle inawnina ye jiggle inawnina mogel day febarlo wallahi day febarlo jiggle inawnina ye jiggle inawnina mogel day febarlo wallahi day febarlo jiggle sensiru ngol mbi mami jiggle walda entere ngol nawnina ngol anina ngol bittina ngol yango yama ngol yanginima ngol yangi kam wattiri en bittini en anni en jigol simi mi welto jalanami mi ndara jeɗo ɓernde ande ko ande langol inawnina ye jigol inawnina mogel day febarlo wallahi day febarlo jigol inawnina ye jigol inawnina mogel day febarlo wallahi day febarlo ñijina condi kale noppina muri kange jalanami ndara Allo? Ça va? Ça va? Nala tong? Ko kajjata. Me fala de ngoko morto. Me fala ngoko non tempo. Me fala ngoko non tempo. Awa. après min ko DJ Yaya may yade e bandi mijo si bandi mijo no ɗon may yade e bandi mijo mi salmina denɗal ngal mbimi e mbimami fo mi salmina kadi ɓe Medina Gounass allo allo salamu aleykum wa aleykum salam on jarama ka jama TV ɗo on jarama nala toon jantum aray noon ko on ɗo wolde kon ayo arti joni allo haray mi weltanike o mission on no foti ha merci beaucoup onon kadi on weltanama fota giggol nawninayi on haray no foti ha merci beaucoup ok o weltanama moƴƴa hiirama foto wona seeɗa ok merci o weltanama moƴƴa hina seeɗa o kankadi o clip Tuuti Besel o giggol nawlulay no foti machallah Tuuti Besel yo Allah nawru carrière ma on yeeso sellina dande nde kala ko faaleɗa yo Allah lanɗo waɗane an e yimɓe ma ɓe fop hina o ma o kala kadi tagaɗo no torana Allah yo Allah waɗan en jaam par ce que ala ko ɓuuri welde jaam bandi miijo sinno ɗon
Allô? Allô? Allô, allô? Allô? Oui. Ah oui, Ça va? ça va bien. Nala. Sira nekk. Jantu wonɗa hono fewni? Jantum gollom. Jantu inde yettore? Ibrahima Ba. Ibrahima Ba Pullo. Ɗa noddirame holto? Face de l'orme. Holto? Face de l'orme. Face de l'homme. D'accord Ibrahima ko mo yiɗɗa weltanade émission? Non, ko wonɗa wolde kono jolti seeɗa de. Ko hombo yiɗuɗa weltanade émission? Hombo yiɗuɗa hiwrade? Non, ɗo miɗo weltani jama on fof mi acci alay goto nan. Eyi. Andi si min mi konte mi falje. Aɗa weltina e golle ɗen. Merci beaucoup. Ok, merci. Ok, merci Ibrahima. Depuis Face de l'homme o weltanama moƴƴa may yaade bande miijo.
o kanko wonno bandima bandi miijo autant que pour moi bandi miijo o salminama toon to Vélingara mi hiwro miña an lele galle depuis Medina Gounas Medina Houda kamɓe fof ɓe salminama e kala ko ɓiɗɗo pullo wawi wonde o hiwrama moƴƴa moƴƴa surtout ma diaspora Boubacar Balde toon to Italie o salminama Adama Sabali aussi kankadi o weltanama o yaha arta bonani te kala ko non way o salminama moƴƴa moƴƴa hina seeɗa musidɓe am Haalpularɓe kamɓe kala mi salmini on mi juurimama on mayyade e Mariama Ba Fulɓe mi weltina musidɓe am Haalpularɓe wonirɓe Matam Podor ɗo ha Murtani kamɓe kadi miɗo salmina ɓe moƴƴa hina seeɗa Gabonnaɓe aussi mi yejjitani ɓe kamɓe kadi mi inniɓe jaam hiiri e maɓɓe par ce que allo ko mi yiltiɗo ko Aissatou Diallo eyi depuis Colobane jarama Aissatou jan tun haray bila landi ɗo wattan en ɗon ndongo dara eyi ok probléme ala inchallah hara o hiwrama to o weltanama o weltorama kadi merci Aissatou Diallo o jarama kanko woni Aissatou Diallo depuis Colobane o salminama moƴƴa mayyade e Mariam Ba Fulɓe arte Allô, oui, ça va? Ça va très bien. Nala? No yente? Seeɗa tu yettere Allah. Yo, émission me wona labade. Merci beaucoup. Inde yettore? Ko Yaguba Diallo. Noddira honto? Almadi. D'accord. Bismillah maɗa Yaguba, mo yiɗɗa weltanade émission he? Mbiɗa weltano musidɓe am ɓen fof mbiɗa weltano ɓeygu am kadi eyi mi yiɗi ɗon yawo kan Sayfo Balde inchallah mbiɗa yiɗi mo noon nande joni d'accord merci Yaguba o weltanama
bon law hono mawe bani Cerno mai kumar bayaso hono mawe bani koma koko doki Allah allo Soni allo assalamu alaikum wa alaikum salam on jarama nala to émission momol foti ha no lawol merci beaucoup ille yettore ene jaɓi yettonne Diallo Jiri jalata ko jalalde foti ha merci beaucoup Jabi assalamu alaikum wa alaikum salam on salminama on juurama weltanama non kadi bisimilla moɗon émission ma o yooɗi merci beaucoup émission no foti de merci beaucoup a weltanama allo hombo yitta weltanade allo allo Cerno Malik Umar Bayal ngari dubul ko dara ni do walu de merci beaucoup Mariama Ba alors bandano baɗɗum allo oui ça va oui ça va alhamdulillah nala ton jantul nala to jam tan no golleji ɗi alhamdulillah mi weltima on de no feewi merci beaucoup ille yettore émission o yooɗi merci beaucoup ɗanodirame honto haɗa ko min Mouhamadou Balde mino jooɗi ɗo e wakkama Kere Jaraf d'accord mari a hiwrama moƴƴa hila seeɗa wallahi to no laaɓi ɗo no feewi wallahi ah bon wallahi no laaɓi ɗo no feewi ok ñande fof miɗen ndaara ɗum ɗo bimɓe kirkiɗe jamma ñalawma miɗen heɗito on ɗo merci Balde yara o weltanama yo Allah wulan ɗum nawro yeeso amina amina waɗa barke e golleji ɗi amina amina mi ŋaccoŋe gildigui yara o weltanama barka merci beaucoup Balde ok o weltanama kankadi ko ɗo wonno noddude e wakkam Mamadou Balde o weltanama moƴƴa hina seeɗa ko liranmi hiwro babe Mariam Ba fulɓe séri am depuis to Yoff miɗo salminamo moƴƴa kankoni baba Mariama Ba artiste iwɗo ɗo joni joni o ɓe Yoff ɓen fof ɓe salminama moƴƴa hina seeɗa mi yejjitani wa famille Seck maylen di nuyu bu baax a baax sama magji Yacine Fall ak Ouli Fall may lay souhaité heureux ménage di la wax ne yàlla sëy bi barke di nuy sama doom Ndey Sarr maa ngi koy nuy ak toute la famille Seck maa ngi leen di nuy bu baax a baax kon noonu rek 78 116 82 38 78 116 82 38 waawon jokkondirde e Hadijatu ɓura andirede Diha ɗo e émission meɗen lantondiren pulagu ɗo e Jama TV may yaade kanko woni artiste meɗen Ndongo Dara allo oui ko minen noddi on nane min ñetti Cameron ki Sayfo ngaray si Allah jaɓi Sayfo min fara e Blackberry inchallah ok merci may yaade
roji dajo Palmadi kaul mutta Pullo yo pullo yo pullo yo pullo Yarama an pullo Ali barka ma pullo Yarama an pullo Bismillah ma pullo Yarama an pullo Ali barka ma pullo Pullo yo pullo yo pullo yo pullo Yarama an pullo Ali barka ma pullo Yarama an pullo Bismillah ma pullo Yarama an pullo Ali barka ma pullo Mbadi pullo ni wartammi San fulɓe o weltammi. Allô? Allô? Allô, oui. Ça va bien? Ça va bien. Non, on connexion. Allô? Allô, oui. Allô, oui. No martude. Seeɗa tun nala toon. Yan tun ko fewndi? Alhamdulillah, inde yettore. Merci. Horsini kulagu Fulbe kewi tente tente oro Fulbe kewi tente tente Afrik Kaurani ko endam kulagu Purpa mo hire ma jeutin kulagu Pullo yo pullo yo pullo yo pullo Jarama an pullo Ali barka ma pullo Jarama an pullo Bismillah ma pullo Yarama an pullo Ali barka ma pullo Pullo yo pullo yo pullo yo pullo Yarama an pullo Ali barka ma pullo Yarama an pullo Bismillah ma pullo Yarama an pullo Ali barka ma pullo Leñol fulɓe ngol wulngama Ngal liyo ngal halaka Mi woni karanti leñol Tawde mi walli mi wajo Bara kersire ko wonɗon Min mi hersirta ko gommi Salaki wutte ma on bo moddani Wutte amma ɓurani mi wona jema Jema Wutte amma ɓurani mi wona jema Pullo yo pullo yo pullo yo pullo Yarama an pullo Ali barka ma pullo Yarama an pullo Bismillah ma pullo Yarama an pullo Ali barka ma pullo Pullo yo pullo yo pullo yo pullo Yarama an pullo Ali barka ma pullo Yarama an pullo Bismillah ma pullo Yarama an pullo Ali barka ma pullo Ko wecciri nyale nyale le fulɓe Ko wayde olade nyale munge Alali ɗi dilli nder wajindajo Ɓolnadi kawujande baba Waranoɓe liɗiɓe ko fulɓe Waranoɓe maliɓe ko fulɓe Waranoɓe guineɓe ko fulɓe Hayango naɓi yeru munno Heddi en ngala wallaɓe En ngala jingoɓe Para jawen koye men e jawnaki Para kuren koye men e kurnaki Pullo yo pullo yo pullo yo pullo Yarama an pullo Ali barka ma pullo Yarama an pullo Bismillah ma pullo Yarama an pullo Ali barka ma Allô? Allô? Allô, allô? Ono ngombe? No ɓe wawi artude Allo, assalamu alaikum sohna si. Hono nyallo nak hono kirdo. Jam tan gonɗon.
Bismillah minen ɗo jooɗi minen ndaara émission moɗon o. Min ko Elage Mbaalo mbiyetemi miɗo noddira ɗo he kan wooda Kolda. On calminama émission o weeli yooɗi feewi. Ya Allah namru golle ɗe yeeso. Ya Allah ɓamdu fulaagu to dow. Ya barki Allah ya nongo yaaru yeeso ha yaara yeeso hanna Allah o fofi amo. Jali ɗe fula ɗum fof yo Allah namruɓe yeeso. Émission no weeli yooɗi minen ɗo ndaara on. Ok, jarama tigi. Allô? Allô? Allô, oui. Ça va bien? Bien, toi? Alhamdulillah. Chotten cheden yaren yontaɓe chotten cheden yaren yontaɓe wayo ma baba galle an woni jonta ayo ma baba galle an kandana chotten cheden yaren yontaɓe chotten cheden yaren yontaɓe wayo ma baba galle an woni jonta ayo ma baba galle an kandana Besnguma ari hire ilade yo aradana besnguma yo hege don kayo dum wanjo bay yo ma baba galle ankana ari nyalla ilade yo aradana besnguma ari hire ilade yo aradana besnguma yo hege don kayo dum wanjo bay yo ma baba galle ankana ni alla walli baba yo karimbal don baba alla walli baba yo karimbal don baba bimi tuko je sipiroji karimbal don baba joti ke ngorne yo karimbal don baba alla walli baba yo karimbal don baba
woni doko baba galle ya boyardan koni baba galle ya boyardade ayo ba mum sukabe ya boyardan baba galle ya boyardan wayonda doriyo ya boyardan jomam nyagi mi ya woni doko baba galle ya boyardan baba galle ya boyardade ayo nda doriyo ya boyardan baba galle ya boyardan wayo ba mum sukabe ya boyardan Choken choten cheden nyaren yontabe Choken choten cheden nyaren yontabe Kumbay Musa baba yel mbay woni jonta Oy gorko mo beli nabe bonko nana Musa mofti sukay Musa mofti no mowe Musa mofti no kalo mofti bay dolo Kumbay Musa baba yel mbay woni jonta Oy gorko mo beli nabe bonko nana Banay sajja jawara floban banami so pulado banabda konte gorko mo dababe may Musa baba yel bay jontada sodi nyala Musa baba yel bay sodi nyala ko gabo wudu lady njino mi Bade futa tabetal pulagu bade subal be enam pilali bade farmar pinta minam churi ma ipe seila me on jaram idi kubu si njari gidani be kawo yamiyo yamayeta adum nako nyalde nyalade may Musa sori nyalade adum nako nyalde may Musa baba yel bay sodi nyalade nyawndi nyalade gorko mo peli na mi yo nyawndi nyalade adum nako nyalde may Musa sori nyalade adum nako nyalde may Musa baba yel bay sodi nyalade Merci kanko wonno Fatima Diop cokken cokkitoɗen e salmini musidɓam halpular ɓe fof surtout ba ɓe DSTV ɓe Amina mino salminamo moƴƴa kanko e Awatal e Sina e oɗoni Sina kankade o salminamo moƴƴa hina seeɗa kañuma e monsieur Sy Kaya mino salminamo moƴƴa Mansour aussi mino salminamo e équipe on fof équipe DSTV on fof ɓe salminama moƴƴa ko ɗo mi rewata mi waylito par ce que watto yoni machallah nane natuɓe ɗo ɓen ɓe weltanama moƴƴa ko way o Boubacar depuis Italie Adama Sabali kañuma e staff makko on fof staff Tuuti Besel on ɓe fof ɓe weltanama hina o ma o par ce que sa nani neɗɗo ko ɓaawo o jogui sa nani neɗɗo ko darana koni Tuuti Besel ya Allah lanɗo accu jikke ɗe yeeso an e staff ma on fof kañuma e producteur ji maɗi e ménageur ji maɗi nawra projet ji moɗon de yeeso ko ni mi waynito watton gasi déjà nawnuɓe ɓen yo Allah lanɗo dikkimɓe fatiɓe ɓen yo Allah lanɗo fewnu en yaafoɓe yaafudaɓe fureji yafatɗi kala kadi wonduɗo e sattendi yo Allah lanɗo ittanmo e hoore jaam wonirɓe kadi ko prison ji yo Allah yiltintimɓe e ɓeygure maɓɓe e yontere hande si Allahu lanɗo newni jaaɓi mais mi salmina Aïcha parce que elle a tout fait Aïcha o weltanama moƴƴa
neɗɗo hina dula goto hare kala ko yiltirɗamo yo o wonay aysa mi weltanike mo moƴƴa hina seeɗa mi weltano équipe on équipe technique o wa régie kamɓe fof miɗo weltanoɓe moƴƴano hina oma o hare miɗo hiwroɓe miɗo innaɓe golle maɓɓe ɗe rewi e lawol kon ni rek auditeur ji téléspectateur ɓe mi wowi radio tellement miɗo inna auditeur téléspectateur ɓe weltanama moƴƴa après min siko DJ Yaya mi accidan e Siphon Boy DJ Yaya so ari o wanna dédicace ji moɗon ɗi kamɓe landinoɓe ɗo Siphon Boy ɓe après min rek ko DJ Yaya à partir de 21h inchallah allez bye bye et bon weekend min mom grand théâtre direct Lamine Balde o salmina moƴƴa kanko ni chef ɗum ɗo ni association Jengu Fuladu kankadi o salminama mi salmina kala wonɗo Jengu Fuladu haray bye bye et bon weekend